Nove ɗum gurel pamarel ngel remoɓe joɗingel kilometre ɗiɗi ha ko heddi Bembe nder maral jihaji wal Adamawa. Jamdi 5 waɗi e wuro fu fini findi ha lebbi taɗiɗi linyol waɗamano ha wuro ngo e bo ɗum hollini ngaska kangeri ɗon tawete ha ton. Dagam ɗen man yimɓe fu ngarti wasoɓe kangeri. Abdul Bagi ɗum yerima wuro Gawyanga ɓaji to be Nove. Yimɓe sappo on ɗo huwa kuwalam kam joni hokki ɓe ɗo huwa kuwal carriére me kam ɓe ɗo wasa ɓe itta kaya me wurtina kayme bo min yara machine ya min nama on min halta min wurtina ɓorme ha ton. Wuro Nove ɗon wontindiri be harakare hesre be groupe électrogène e non bo ngasirɗum goɗɗum kutinirɗum ha irtugo kangeri. Biyeteɗo yakka acci kugal mako ha wasa kangeri ya Nove. Duma mi ɗon laya mota mi ɗo chauffeur donc après ne lorma vangon mi wari mi darni mota mi wari mi ɗo huwa lorma na ɗon min ɗo waɗa 4 heures du temps ha nder carrière par groupe ngam min ɗo mari des groupes donc min ɗo waɗa 4 heures du temps ɗo waɗa 4 heures du temps o waɗa 4 heures du temps. Ha nokkure nde ngasɗe ɗuɗɓe ngasama be tiiɗal ko waɗata jotirka meter ɗiɗi nder nange. Rewɓe e worɓe ɗon taɓita boɗɗe kangeri je tammi sanjago geɗɗamji maɓɓe. Umi ha huur catde ɗo ɓeɗo huwa lor tan ɗo tara tan ɓikkoye ma ha ton ɓe gorgo am pat ɗottoɗo gorgo am dille varo mi wacci mo ha dow ɓe ɓikkoye wari hosi dada bambe defugo nyiri ha yimɓe mi defa hokka to mi heɓi ko ɓe hokki am boro 2 mi yerwa ɓikkoye am boro 2 boro 3 min bo miɗo sugla be ɓingel ha jungo banni on mi wurti ɗo min na mi waɗi lebbi 2 on ɗo gesa ndiyam nyami gesa min lang dabbare ha waɗa ɓikkoye nyama wala noyi a waɗata ɓikkoye bo ɗo janga ha l'école. Milinago ngasol kangeri ha wuro ngo foti waɗa masiboji dow ummatoje to ɗum neɓi. Ɓawo to kangeri wasama ngasɗe ɗon goyte e bo ɓe iratake. Mai gidan mai ɗo hunde ɗo vanga amma ɓe wala yoɓugo élément gele ɓe ɗo fewa ɗum nyama sembe mum kamon waɗi min élément min ɗo kasa ɗo sinano min pat min dilli neɓe on hunde mai ɗo vanga ɓe ɗo jamba min wane a yaha be hoore ma seeda hunde nda a laari après yawo jaɓa ceede o wi makkaina vangayi ni a dépense nyami wakkere a heftata ko no jagorron me to mo waɗi. E non bo remoɓe acci kuuɗe muɗum ngam gasowa kangeri. Ndemri gawri e kuje ngamete foti usto. Nove Esther Silva Maxenti RFI.